اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومن يضلل العظيم تقال يتري الله يجولنا صلى الله عليه وسلم من شلم ومن بندر بتد بوند دوين قال له الول هتي بتوين won be alwal gal enen ji musidum en biete cerno ahmed ba gondo to en e libi jaado e nokku men biete burkina faso en calmini mo njuri mom en jigeede musidum en cerno aliou ba badam gondo to en marok jaado nokku meden biete do hore fonde tan kolar en calmini mo kango en njuri mom ko non njuro den calmini den cerno jibi jaaja to jowol e gondo to en e almagne en calmini julde wele e yum mom aissata nya e mamadou e samba e boulo calme aissat seydou si kadina gondo to en e france kane mariam si seydou si omar en calmi ben juri mawe en calmi ablay giro modou girobe kane habi giro e musidou mara fof wonbe to en e leydi meden biete di france en calmi samba samba mo ganda ko jowlaajo gondo to en e belgique en calmini cillo 531 kanko ne kadi ɗo wawi wonde foof e kanko e Amadou Dieng eɗen mbiya bisimillah mabɓe radio Kokoriko international hande noon bandiraɓe yewtere men jogori ɓardade ko e yewtere jewtunɗen ɗo ñandete en kaalino e yewtere alan nde en mbi Allah jeeyi laamu mo wela o rokka laamu ngu mo wela o tetta laamu ngu mo wela o teddinira laamu ngu mo wela kadi o hoyna en gandi ɗeɗo gueɗe foof jogogol laamu ngol e dokkugol e keptugol e koynugol e teddingol fof ko kanko joomiraɗo jogi ɗum ndeke noon kala ko yimɓe mbaɗi mbattan e kono haqiqa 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 ko joomiraɗo jogi foof so tawi koko laamu no mbirɗen ni kanko jogi en kaali ñandete en hay soni duttaki en siftani yimɓe setan no ndewruno ɗen en mbino so tawi neɗɗo rokkamo laamu rokkamo gandal rokkamo jawdi ɓeeɗo ko joom martabeji laamɗo o ene jogui karawas mum ene wawi sogde ene wawi soktude kañum halfina gendi e diwan ɗo woni ɗo foof ceerno o kañum halfina diine o ɗo e dow leydi kadi ko kañum jogori namde ɗum laakara so tawi o jangguiniri no moƴƴi joom jawdi one kayum jogi jawdi wawi nafgude ɗo ko foti nafkede e so nafɗa ɗo o nafɗa hen kadi ko foti tawde e laakara ndeke noon ɓeeɗo tata soɓe kawrani e aduna aduna o moƴƴata soɓe nundani aduna aduna o moƴƴata soɓe pewnani aduna aduna o moƴƴata so tawi ceerno fewnani o oñat so tawi ceerno moƴƴinani o bonnat woni ceerno pewnowo ko jangguinowo tindinowo ciifnowo ko Allah wi waɗa ɗum daro e ngoɗon felgo ñemba jangguina wasa jogade ɓernde haasidere tawa kadi kala ko fewni kala ko addi tawa leñol ngol ne wawi yitade no koye mumen saabu paame koye ceerno e dow leydi so tawi en kaali ceerno e dow leydi ceerno woni avocat hakkude meɗen enen ɓe e joomiraɗo no neɗɗo yara tribunal ene ƴeewa toon avocat yo dandu ɗum walla yo waɗ ɗum défendre hay sanno kam wawa ñawde ñawore nde kam ne wawi kam tefande joomum enen ne wawi tefde tan ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono seernaɓe ɓe nelaɗo e dow leydi he haaɓe mbawa fewnuden ɓe mbawa jangguindeen so tawi en fuɗɗimo nadde jangde ɓe mbawa innuden tumane jibina ɗen fodɓe hen nadde dewle kamɓe kadi duwonto ɗumen resaɓe kamɓe kadi duwonto ɗumen so joomum enne kadi puɗɗimo helli feede e julde ko kamɓe gardoto ɗumen so maayi kadi kamɓe loota ɗumen so heddimo kadi julde ko kamɓe tefana ɗumen hakkude ɗumen joomiraɗo ndeke noon ɓeɗo on ji gurdam mabɓe aduna ko nafoore tigui rigui rigui laamɓene ma gomami rokko goto moon foof werlo hen konngol haalan en hol goto e ɓeɗo foof hol koɓe ponno jogade ɓe konno wawde en mbi laamɓene so Allah waɗi neɗɗo laamɗum ko laami ko diwan mo woni o foof Allah kadi itti ko e laamu tan rokki mum laamiɗo hande o ronkani laamede janggo walla ni taw ko laamanoɗo hanki
ndega non nene ko lambe goni do en hol ko be goni do be foti ko wonde do be balla en en ngurdude e gila kabirde chocolade e jangdel de ganda en baawi umminde leydi en baawi nawrude gendindi yeso jango e jam ko kambe goni do fotbe wadde dadibe jamma e nyalom en ndaro en deena pitali meden en beddaaji ko nande police gendarmerie mbada militaire uji nyaha so tawi hari ari yimbe biire jana men ko kambe en jogi ko wete defense nela be don nyaha kapto be no garde mboma en sen lelimo jamma so en daanimo kambe poti wadde wonbe beddaaji en jeewa ko yahata en toña sanno wonaano kambe kadi hagiga wota gondunde surmundo ha dole ngara ndajjita mbara joomu taw goto wawa hen kono non bandi ko moni moni ko fof Allah wawi o jogo martaba waliyagal wanna annabagal e dow leydi e bonandi so yi policier goto tan dari do poftol o dogat o hulat o rentro o yida jaggedo yida bonnede o walana dum jamaragal won non ko lamugo Allah jogi ngu sa hulani nga wadi ko podda wadde ka fotani wadde ko fof Allah kama isa hulan dum mo jogi mo wadata ha hulbin ma hayso police o tan e ma taw mo don wana tan non kon hayso police o sa yi dum tan ma andu kam won mo Allah wad do doledi ma susa e so tawi ko jom jawde len benen jawdele dene kambe ne martaba mabbe dow men ko leydi mbasndi wodani ko mbasndi tan gandal wala yimbe be nanduda so tawi jogimo ngattam e ndido leydi be ngala wawbe rendi dum wonon dañi jawdi ne weebi dañje ngalu ne weebi faggaade ne weebi kon he sadi e faggaade tan ko faggaade ko laabi ko e fandinde dum ala wawi faggaado a heba heba taw a fandinde jango jam do njahanno da ada veeti ada welti ada holla wonko gonda walla wonko jogida walla ka bi kaari sa karano Musa baba walla soso walli li ewa dum don fo sa ibi ngudo ngalu ko den inde walla o don sartan neddagal fuduto feñje wonon yimbe men be cikkata woni neddo modjo tan ko jom jawdi walla neddo modjo tan ko laamido walla neddo bondo ko jom jawdi walla neddo modjo bondo ko laamido e walla bondo ko cerno walla modjo kadi ko cerno wonno ko kala e mabbe goddo ma jokkundirani ma nanondirani walla kadi mo welanima e mabbe fof a hawri e mo welanibe jordon ko don genna joomu so tawi ko bangi dino mbiyon ko ni o way ko hollati himbe ko wana non so tawi ko bangi jawndi wi'e ko dawowo ko bondo jawndi o rokkato kaja o nanata ko kaja wodo takkube ga fenan biya bibbe makko nan do kay bibbe kaw makko nan do ko non ma kaari kay ni mayri ngende tan ronki tan dañu ko temedidi hangen be kala makko wela ko lamdo kadi be bi'a ha kam kay ko hay goto soklani mondo jogi sandarmaabe kala biido o fi o tadja o hela ewa kaari ñande nde habe kaari o salimu wallude o wi ko wona haaju makko yimbe non jejjita kam ko faaydo makko koko ñaawore nde o ñawtete yamal qiyamati eto o wonando hay goto o wonando hay leñol gotol ndega non beedo fof ko beedo wadi en yewtude ñandete eden kala martabaaji biido tati de ganduda andube dañbe e lambe di jogi e dow leydi ha mbimi goto men fokadi ene foti jogare mabbe denka rentobe teddinabe e kadi rentobe nadde hurum mabbe rentobe kadi e wiide ne bonnanabe won non so tawi neddo wi ene bonnana lambdo walla ene bonnana cerno walla ene bonnana jom jawdi o e won ko heewi ko wawi yetta dum hadi yimbe tinde tan ko boni sa bonri needi cerno o ewa cernaabe ko rewobe Allah e haadi ko cernaabe biiden ko rewobe Allah kadi be ganduda kunu mon cerani e halde Allah e jangtaade zikruji mojji jangude qur'ana e halde hala gonka gongan keo ko kunu de ne kadi ngoy ko mojji be don non kunu de bay gono tokaade ni kala mo hakke mum yane mabbe so be yaafaaki walla mo demgal mabbe foti e mabbe kabe wodi ko be kaali dum non way bonnudo ngurnam on fof e do non neddo wiega jango jam kango kosam endu yum makko wonno dam welani
walla ko ni walla kaari en badanim walla kaari en pimo alata wondo fergiti wotinaani sabu fergiti tan de bandiraabe paame tan ne arda e halde caggal neddo ko fotaani yatto dum yenna dum aybina dum e woni balli ko tokaadi ha tenke balli woni yimbe andube waliyaabe mawbe laabe be ngandden be so tawi neddo rentaaki be e demde mudum e bonnidde e seyfidde e jalkidde e hinje ko be jahata ene heewi jogade hen pergitale mawde tawa de wana ko badanaado gaayen wana jahanaado bilejo wana jahanaado cierno ko kanyum fergitori demgal mum heewi fergitorede ko koyde neddo yana kono sa fergitimo demgal ngal ganduda ene hakkuni hunuko maada ngal don heewi nandude mo kada wawa yaltude ndeke non so tawi ko kangal ferginma ala ko wawata artirde ngal e fergutere he so wona jaa ha kuccita e joomum jaafnoɗa ɗum jaltinangal kadi mbiya ha ceerno kaari mi wino moni mi wino moni ko noon wona tan neɗɗo kadi fergittako tan wona tan e seernaɓe neɗɗo kadi fergito e wonɓe ɓe ganduɗa ni janggani haydara taw ko jeyaɓe Allah e woni yimɓe kadi ɓalli mumen ko kaaɗi woni yimɓe kadi ko Allah tan jinganta ɗumen kala ko mbiɗa ɗumen kala ko mbaɗɗa ɗumen Allah ne jogino yopto rotto ɗum saabu so ɓernde nde memama tan e toñangge kala ko nde duwi walla nonde mettiri ni walla nonde heɓiri fiti ni an ronka ruttade maɗa ndeke noon rentade ɓeeɗo anduɓe rentade tan aade tan ko ɓurrat ɓidde e haala ala aade mawɗo ala aade tokoso fo ko ruhu goto yahata e mabɓe te kamɓe fo ne kadi ko Allah addiɓe ɗo e dow leydi heddi noon ɓe jogui martabuji o woni janguɗo o woni mo janggani sanno janguɗo o janguno tan kam tan janggani ha wawa jagginde ɓe janggani ɓe ɓanda e goto yiilota ko jawdi jiilota gandal so tawi gandal on ji weeli ko jangginde ɓe janggani ɓe soɓe namdama koɓe ganda ɓe gara e maɗa soɓe caggiɓe caggito so mayde mabɓe darima ɓe garata no waɗirte no haɓɓirte no lowtirte no wirnirte so ɓiɗɗo jibinama kadi ɓe doggata andude hono waɗirte so tawi dewgal yiiɗamu humede taw kamɓe ɓeeɗo seernaɓe ɓe gona majjuɓe ɗum ɗum ɗon firti ko janggoyde ha anda no wawi wurde gurna mum kamɓe lamɓe ɓene koɓe janguɓe lamɗo mo janggani wotani ewa kadi ɓe dokke koode yimɓe ne mbawi jiirude maɗa yumma e baba an Allah waɗma gaynako o walla Allah waɗma ndemowo walla Allah waɗma gawowo mo jiɗɗa yumma e baba o walla mo ndenduɗa re taw kon funeɓe o Allah rokkoya ɗum laamu e dow maɗa tawa kala wi kala ko wi ko ɗum kala ko haari ko ɗum ewa ɓurɓe hulɓinade e laamu ko ɓen kulimo kankone saabu mawɗo leydi huuli ɗum ko gendarme huuli ɗum ko militaire huuli ɗum ko ministre huuli ɗum ko député ɓeɗo hen hay goto hen suusa mawɗo leydi ndeke noon mawɗo leydi no Allah sembiniri ɗum ni way tan kono no Allah sembiniri laamu mum ni no sembiniri laamu mum o eftinɓe ga wefƴande wotere rokkiɓe kamɓe laamɓe wonɓe gaɓe yooɓe naftoro ɗum woni so tawi a hulani Allah walla suuɗaki Allah paama kam won gonowo e bedda hayso oto dognata so tawi a renaki so tawi a soynimamaɓe nde so oto o dogatno ko sa a lorditina ɗum caggal seeɗa ndeke noon Allah kadi ne waɗi ɓeɗon ɓe ganduɗa ko laamɓe ko foɓɓe rene laamu ngu noon ko gonga ko rendema kono kadi kanngu toppiti ñamdu maɗa e yardu maɗa ko nguɗon laamunde kadi toppiti kisal maɗa e leydi he foti toppitade cellal maɗa ɗum noon firti koɓe poti waɗandon hôpital uji so tawi on cellaɗi jewon toon eɓe mballa on e kaɓirɗe guese ɗo mbawa ɗum wurdude taw wona yaade ene jiggoyo ɓe mballa on e werlaji ɗi mbawaɗon yaarude so tawi on jiiɗi maade ne kadi tawi jogui kaɓirɗe ɗe ganduɗa ɗe ne mbawi wonde wona noon dokkal kono ko eɓe mbawi addude haysaɗo ɓe guittoko caggal leydi so leydi mabɓe ndi ala ɗum ha mbawon fewnde gurdam moon soɓe garte e monne kadi ko gonga ni ko Allah waɗi rokkiɓe laamu no Allah wi ga Allahumma malikal mulk no wi kanko rokkiɓe laamu ni o rokkiriɓe laamu noon ko ummade e juuɗe woɗɓe ko woɗɓe so tawi neɗɗo yiiɗi laamade ko ma wooda laamaɓe ɗo gooti so tawi a yiiɗi wonde laamu a ari tan ha e karawal a wi ko ɗo jiɗɗa wadde laamu ma ala keɗɗo mo funnague ala keɗɗo mo hirnague ala neɗɗo mo jiiɗa wona debbo wona gorko e banggue laamu anani so tawi ɓeɗon a ala ɗum ɗon firti ko laamu ma hay hunde firtade laamu firtata ko ma laameteɓe dañe ndeke noon so laameteɓe dañama hankkadi ko ɗon laamu ngu wata wadde ndeke noon ɗum waɗi so tawi neɗɗo ne laamo ko ma yaha waɗoya campagne so waɗi yi campagne ƴeewa wotoɓe ƴeewa aale mum e saaha baɓe mum kañumne kadi laamu ngu so heeɓi ɗum wooda ɓe rendi ndeke noon ɓeɗon rendaɓe kadi e banggue laamu he firtani haadi ko ɓeɗo keeɓi ko keeɓi ko
be keɓani e laamu e hoore neɗɗo wiiru